Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Iskungu aduniyankewal. Assalamu alaikum rahmatullah iskungu Mauritanie. Assalamu alaikum rahmatullah iskungu baleɓe Mauritanie. Assalamu alaikum rahmatullah iskungu fulɓe Mauritanie. On calminama kugal. On toranama bajjiri foda laato baɗowo no wela ene weɗira, baɗowo no wela eno welda nde hani eno hani nde waɗante jaam e kisal moni kala ɗo woni eno woniri. Dillere makka arti hande rendude on sunaare wona ñalawma walla mbiyen ala to yano artiɗo wonno, sabu kala ñalawma eɗen hakkillaji men ene miijo e ɓen kono hande ko caɗele, hande woni ñalawma wonamo caɗele kuptidinɗe woni 28 jolal woni ñalawma hande o. 28 jolal hitande 1999 ko nden ɓe jarga 28 saggata ɓiɗɗo pullo koninke yarga ngam weltorede e jamma weltare Mauritanie. Ko nden ɓe mbaɗi ɓe kocci 28 saggata ɓe jargi ɗumen ngam ɓe beltoro ɓe mbaɗa teddungal jeetare Mauritanie wonno koye 28 wonno 28 jolal ɓe mbaɗi ɗum. Hande garti rendude bandiraɓe ɓesgu Mauritanie naɓe foof sunaare eɗen pecce mabɓe nde ɗo sunaare rendani walla huɓtidinde ɓesgu Mauritanie foof ha tentinone ɓaleɓe walla sukaɓe fulɓe. Ko message o walla mbiyan teddungal ngal ummori mon koye MAIS woni MAKKA, mouvement des autochtones pour l'indépendance du sud mauritanien, ɓen dillere ediɓe ngam jeetare banggue wargo Mauritanie. ɓe gari hande rendude e mon caɗele jawtuɗe mette e ɗi o jamma kamtoriɗo kamniɗo cekniɗo mettindo ɓerɗe kuɓɓiɗo wonki. ɓe gari hande donc wadde hande mi ɓe garti ñalawma o arti tawti bandum arti ha to wonno ala ɗo yano artiɗo wonno, saabu ɗi ñalawmaji meeɗa ɓennude e men walla mbiyen Mauritanie kam ɓalejo kam ñalawma foof ene yiiya ene huɓɓini ɓendu mum. mataw ñalawma hande o tan ɓuuronde ñalawma tengtuɗo woni 28 jolal o. hol golliɓe ɗe golle bonɗe kamtoriɗe so wona kamɓe moɓe ndenduno miñiraɓe mabɓe walla satidiɓe mabɓe moɓe ndenduno golliɓe ɗe golle bonɗe walla gollimen ɗe golle bonɗe. Ko kamɓe ceeri ceeki fuutatoro banggue wargo Mauritanie duppigure bonni jawɗele. Ko kamɓe caabi wargo ujunnaje 6 pullo e nder leydi Mauritanie. Ko kamɓe koni kirsi e gay kokkaji woppir leñol 4 e gooleje. Ko kamɓe jooɓi pittali hakkunde 500 e 700 dadiɓe fulɓe e koninkoɓe Mauritanie naɓe walla mbiyen haye anduɓe ɓe gonani koninke kamɓe jooɓi pittali mumen. Ko kamɓe goyni ɓe mbiya ɓe laato Azraïl leñol fulɓe. ɓe ngolɓe ƴiye rimɓe ɓaleɓe fulɓe yartiɓe ƴiƴam cibbiti mborti. ɓe sulmiɓe ƴiƴam mayɓe lotiri bojji bayeɓe alyetimeɓe. ɓe sinkiɓe sunaare diwɓe waranaɓe huttuɓe ɓaleɓe nguru ñantori. ɓe kebbinɓe bayeɓe alyetimeɓe nder reedu Fouta. ɓe saabiɓe mettere duuminde ɓerɗe diwɓe softirɓe gurdam aduna ala ko haali dewgal. wadde holko nangi wen e ɓeɗo ha hande, holko jiiɗen e jokkodirde e ɓeɗo ha hande. en garti rendemo e sunaare yettinde on fandare men holko jogori waɗoyde hay ñawore mbiɓe ñawata holno batten wadde ƴen feere holno cenktirɗen e ɓeɗo certere mabɓe beele mbawen yuɓɓinde ko jiɗɗen wadde ko woni ñawoje par ce que ɗen goni nder leydi Mauritanie en gona wawde wadde ɗum.
holno mbatten ha gurdam men ha gurtoyen taw wona e nder ngendi Mauritanie so wona jeytare banggue worgo Mauritanie ɗum taw woni ko ɓuri hunde hande ɓurde himmude e hande ko jeytare banggue worgo Mauritanie. ala ko moƴƴi ɗen ko hunde ganduɗen ɓaleɓe ko ɗawaɓe gurdam yeɗaɓe mettere e wal handinaɓe bonande nder leydi Mauritanie. eɗen denti eɗen kuli ko wanno ko wattude saabu ala ɗo yano artiɗo wonno ha joni min ko ɗon walla enen fof eɗen gandi ko ɗo wonno ɗo ha joni ko ɗon tan wona. on noddama e noddago MAÍS ari yettinde sunaare rendi e mon kadi noddi mon nde noto ɗon e jaɓɓal mum ƴewane jaɓɓal mum beele mbawen yadude enen fof. wadde bandiraɓe holko foti tongude en e ndiɗo leydi ala holko foti jaggude en e ndiɗo leydi. eɗen mbiya eɗen jogui konngol wiide ala ɗo yano artiɗo wonno ko ɗum wonno ɗon tan daari ha hande. wadde holko nangi e ndiɗo leydi bandiraɓe hadɓen ummanade himmande jeytare banggue worgo Mauritanie gam hisnude gurdam men gurdam ariyoɓe janggo ɓe e teddinde mayɓe men en mba teddinde mayɓe men saabu tan eɗen keddi e wonde ndiɗo leydi ɗo ñawore waɗetake ɓe ciftortaki ɗo wargoji maɓɓe keptintaki. hande ko nogas e Joolal min beltaki min mbawa weltade kadi min gona weltotoɓe e aduna kono amin mbawi weltade e nogas jeetati Joolal e fannu goto. nogas jeetati Joolal woni jibinande MAKKA dillere ediɓe gam jeytare banggue worgo Mauritanie mouvement des autochtones pour l'indépendance du sud mauritanien woni MAÍS en mbi MAKKA. wadde hande amin jogui e fannu goto momin beltoro saabu ko nden MAKKA jibina nden MAKKA miijo MAKKA jibina yalti miijo jogorgo moƴƴinoyden gonagal men won jeytare banggue worgo Mauritanie e on fannu goto eɗen ndenda hen weltade kono e so diwti e oɗon e fannu goɗɗo en mbawa weltade so wonti kam weltotoɓe so wonti ko nogas e jeetato ɓaleje nangaten e yargue en kalani ko idi ɗum e ko ɓenni ɗum kono ɗon tan kam ɓe ɓuuri tengtinde on ñalawma ɓe beltoro woni ɓe nanggui ɓe mbaɗiɓe no dammu huuli hay conngol kuulel conngol neɗɗo no hannirani warinede ko noon ɓe mbaɗiri par ce que bonande foof ɓenni ɗon eɗin jammaji kamtoriɗi ɗin duuɓi bonɗi muusi kitale kamnide Ibrahima Mouhtar Sary wimen ni kitale 4 jeenayyi ko kitale kamnide no fewi. wadde noon bandiraɓe mi tonga ɗo tan mi handa ɗum ɗo yette mi salmina moni kala no woniri on kala woppidaɓe ko dimmo miijo mum yo miije hen miccido noto e noddango MAÍS noddango arani bonnude argo sernudema e bonɓe ɓe jiiɗanama jaam ɓe jiiɗa gurdam. wadde tan mi salmini on moni kala yo Allah hokku en ñalude e jaam. wassalam haadala assalamu aleykum wa rahmatullahi mi salmini on.